bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jogol sare jamiira moon en garti hannde oɗo ñalawma aljuma awru ko jeetas lewru wuttitande ujunnaji ɗiɗi no gassi joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗi moɗon giɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon kadi ko tumnade kadi habruji gomri ɗi toon to CNN onno coup d'appel en wayno wawi rejetde hono yamirode makko kanko oɗo juge Boasberg pour wiide wonde ko Donald Trump gouvernement mum ene wayno ɗoftaki jamiroji mum ɗum noon waɗɗum mippinir ha hannde toon to États-Unis ma en toon kadi to Texas ɗum noon hakkude kamɓe démocrate en ɓeɗo serɗiyankoɓe yaltuɓe toon Texas walla sariɓe yaade toon to capital pour tawede wuuteji e hol kadi holko kamɓe sarɗiyankoɓe toon to Texas e kamɓe gouverneur mo Texas holkoɓe kalata joni ko fati ɓeeɗo artirde ɗumen ma en cakkito habruji men ko fati e peeje ɗe ngannduɗa kamɓe immigration ɓe jogui joni pour dañji yimɓe habruji men international puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko hakkude wuɗoɓe Russie hono kanko Donald Trump e tugnade kadi ko windama o fotte Vladimir Putin ɗum noon ko toon to Alaska ñande aljuma 15 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi koɓe jogori haalde ko ɓuuri hen hewde ko fati guerre gonɗo toon to Ukraine habruji men namano en toon to Gaza tino wayno ko kamɓe Israël e caggal nde kadi kanko Benjamin Netanyahu Knesset dokkimo yamirore e wayno kamɓe dadiɓe Israël ɓen puɗɗi joni wadde peeje fof beele ɓe occupa Gaza habruji men international cektorɗen ko toon to Sénégal e tumnade kadi ko Sénégal windi hono kanko gardiɗo justice mo Sénégal Ousmane Diagne oyi wonde en wayno ko laamu ngu ma ƴeftu peeje joni ko yacci fate luskude ɗeɗo caɗele bannoɗe toon to Sénégal tugui hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho ha hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗum noon komo mayɓe hen walla lebte dañaɗe hen e seppuji mbaɗanno toon ko ɗum woni titre joni ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gaare desuji muɗum joni siftinde on tan hande ko aljuma jeetas lewru wuttitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi. أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين الكورالين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم. راديو جول ساري انترناشونال radio mon radio jogol sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno jidirɗon faltaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ayi aga qibaru kinni i wakati radio jogol sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberinte katta kay khara jon kanyani kha khibari bangera ganyani kha bismillah. radio jogol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninké bi olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jogol sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jogol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jogol sare ko adi fof ko kabaruji men ko fati météo ko siftintan tan en wayno ko ɗeɗo balɗe nayyi garoje ɗo e Cincinnati e ko tani mum ko nguleki bonki jogori wonde ɗum noon ko tuggi tan samedi janggo a yettinma talata yontere aɗo nde ko ngulekima yettoy kene wona 32 degré ha yettoyni hen saji won nokkuji mo kene wona 34 degré ɗum noon ko ɗamina en wayno ko ɗiɗo nokkuji kadi galleji to piitir ko fate ene we ma ndentini yimɓeɓe no fewi ko fate yaade boy walla wasde jogade ndiyam toon to Afrique ene wayno kadi ko fate we en ɗamina kadi balɗe garoje ɗe tuggi tan talata yontere aɗo nde ha yettanima a setti ene wayno ko toɓoji ma kewa toon toon to Mauritanie Sénégal Mali toɓoji hawnaki ma kewa doole ɗum noon tugnade hande service météo habruji men toon to États-Unis tugnade kadi ko yalti toon to journal biyete New York Times hono cour goto cour appel gonɗo toon to Columbia
en woni ko do nyalom aljuma hande be mbadi filtinande monde wonande yamirol makko kanko o do juge jamirno do wonde kono hawna ki yimbe liggotobe Donald Trump be tawde be jabaadi yamirol makko alay sakko be arte yeso makko pour be je fawti kambe ne amendement dum ko biata content ko way wodi fon wani ko kanko do juge biata do Bosberg en wayni ko inde Trump lamu dum jaftari yimbe ne do men tonto El Salvador ko yimbe taw yimbe don dol hen jaako tonto Venezuela kanko juge en wani yamirol wadi ni yamirol makko taw yamirol makko non ko kongol o wi no wandi ko so tawi avion ngaji baddi didon bedon yimbe jaltani ni États-Unis yo gartu on hojom juro e kadi na so tawi jalti États-Unis so jete El Salvador yotun gart ko non wayni ko Donald Trump laamu dum odon sa wayni ko habino may dum don e wiide mabbe kadi kanko juge o wi no wandi ko won avion ngaji nde rokki yamiro nden diwani lendi ko non wayni ko Donald Trump laamu dum wi ko buri hewde mabbe taw deja jalti lendi ko way wonde fo wayni ko odo ordre gomido son ko tapel en wayni ko windaka en wona capande joyi e jeedid page dum non wadi dum ko yimbe nyaawobe tato hen goto ko juge Gregory Katsas goddo biete do ko Naomi Nemoroyo bedon en wayni ko kanyum woni jabbe pour wiide wonde ko kanko juge o fenande wonde dum do ko wadi ko yamirore makko de il faut dartin dum way wonde fo dum do kadi ko yamirore wonande kanko Donald Trump victoire mo dañi wonande o de cour d'appel ko way wonde fo en wayni ko o de cour d'appel kadi gondo tonto Colombia donc hande kadi tunade haralaɓe ko fate ñawoje mbi wonde ko hay sindi ko ɗiɗo juge ji tati ɗum donc ɗiɗo men jaaɓi wonde winde ko kanko oɗo juge Bosberg en woni ko yamirore makko pour wiide wonde ko yimɓe liggotoɓe laamu Donald Trump ɓe ene bonni makko neti ɗum noon poti fawede amande hande ene wayni ko kamɓe hewɓe kadi ɓeɗo ñawoɓe ɗiɗo ɓe mbi wonde ko ene wayni ko kaɗo haala kadi ne wawi ruttinede toon to Cour suprême ɗum noon ko kamɓe potino plante ɓe mbi ko mami jaa toon to Cour suprême ɓe ñagoto Cour suprême ko yo kamɓe juge ɗiɗo tati yoɓe guddit yoɓe gartir kadi haala ka nden soɓe garti haala ka kadi taw yimɓe hewɓe no tawa e ɗum noon kadi ko addude yimɓe hewɓe taw ko ñawoɓe keɗo koɓe kalata ko siftintan tan ɓeɗo tato ñawoɓe hen ɗiɗo ko kanko Donald Trump nomno ɗum e nder laamu makko gadan en goto biyeteɗo juge Katsas goɗɗo kadi ko juge Raw ɓeɗo ko kanko nomno ɗum e mandat makko gadan juge goɗɗo o kadi calliɗo ko ɓeɗo kaali ko biyeteɗo Pulaar ko ene wayno ko Barack Obama nomno ɗum donc siftintan toon hono kanko juge Bosberg idi nomdemo yo ya toon to suudi ñawoto wonde toon to Colombia ko ene wayno ko kanko George Bush ene wayno ko caggal mum ko Barack Obama ko kanko nomimo yo won toon to juge gonɗo toon to district ko wawi wonde fof ene wayno fada hono kamɓe ɓeɗo en avocat ji défendoɓe ko fate en ko oɗo plante maɓe mbaɗa appel mabɓe toon to Cour suprême ɗum woni oɗo sa joni en woni ko yimɓe hewɓe nene mbatti hagguillaji men wonde ko ɗiɗo cuuji ñawoji est ce que ko ɓe ñawata joni ko sibabunde tungnede e laaɓi walla ɓe ñawata kamɓe koye mabɓe hawnaki wallude Donald Trump tato ko Donald Trump woni kaɓeto eɓe kooli wonde Donald Trump koko jingate walla koko tooña ɗum noon ko ɗum woni oɗo sa joni kala ko fate ñaworde leydi ndi hono woni koye limbo ko mbiyata ko habaruji men hande États-Unis e toon to Texas e tunadi kadi eko yalti hono goto e yimɓe sarɗiyankoɓe jeeyaɓe toon to Texas no biyeteɗo kornin o wawi haalde wi wonde ko wawi jokkodirde e gardiɗe FBI pour yo wallu Texas ɗum noon ko artirde kamɓe ɓeɗo démocrate en sarɗiyankoɓe yaltuɓe toon to Texas sibabude yidde ɗumen wasde tawede woteji ponnoɗe wadde toon yontere ɓennude ɗiɗon woteji noon ko siftinde ko kamɓe républicain ji surtout ko tawde kamɓe ɓuuri jogade kewal toon to congrès local gonɗo toon to Texas ene wayno ɓe jiiɗi ko waylude hono mappa mo ganduɗa leydi ndi ɗum noon surtout ene won guure won ko pour ɓeydude hono kamɓe candidat ji taw ko sénateur uji walla représentant ji républicain ji beele en ɓeydo hewde ɗum noon ko wallude kanko Donald Trump donc tugnade ko kanko biyeteɗo Cornyn sénateur jaade toon to Texas ko candidat kadi subtede kadi wontude kadi sénateur e ɗum noon ko jogoɗo foɗodirde e kanko gonɗo toon gardiɗo toon justice on Paxton ene e nder haaluɗuji yo haalde hono biyeteɗo Kash Patel ɗum noon ko Kash Patel kañum ardi FBI e woni ko Kash jaɓi wonde ko kamɓe FBI maɓe mballu hono laamu toon to Texas yiitude walla andude holto ɓeɗo yimɓe démocrate en sarɗiyankoɓe démocrate en holto goni oɗo sa pour ƴewde artirde ɗumen toon to capital Texas tungnane hande haralaɓe ko kalata ko ɓuuri hewde kanko sénateur Cornyn ko haali ko wi wonde ko en wayno ko
ñaade alhamis de o haalde hono kanko cash patel e ɗum no wayni ko cash patel wi ko mande ko ma kañumen koye ma jantinen dole men pour wallude ɓe kamɓe Texas ɗum noon siftindon ko kanko gartiɗo toon to Texas hono Greg Abbott e kanko kadi Donald Trump kañum hoore mum ɓe kaalini kadi kewɗe wiide wonde ko maɓe jantinen FBI kono tungnan hande harallaɓe ko fate droit ji to e États-Unis ɓe mbi wonde ko FBI yantude mumen e ɗeɗo gueɗe ɗum noon ko hunde ko yaɓɓude kuule ɗum ɗo kadi ko hunde wonnode nde ko adi joni mum ko kanko George Bush en woni ko républicain ji kewɗi yaltunoɓe toon ken wona 50 jaltuno toon to Texas jeehi banggueji goɗɗi kono ene wayni ko nde kanko George Bush nde laamu makko nde ɓe namda pour wonde ko yo FBI yantu en walla ɓe artirde ɓeɗo hono kanko George Bush e nder haalduji ɗeɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo saaha joni ɓe jeyani fof holko nawi hen FBI e ɗeɗo gueɗe tawde ko gueɗe lokka donc siftinde tan ɗum wonno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e tati ɗum noon oɗon saaha ko kanko George Bush laamino e nder ɗi haalduji ɗi o haalno kanko Bush o wi wonde ko département makko ene wayno ko oɗo saaha joni wawa wallude ko fate Texas pour artirde yimɓe sarɗiyankoɓe yaltuɓe oɗon état e oɗon saaha ko a wondi fof ene wayno ko tungna hande ko anda hono kamɓe ɓiɗɗiɗo sarɗiyankoɓe ko ɓuuri hen hewde nana hakkude Illinois won mabɓe wonɓe to New York wona mabɓe kadi yaaɓe toon to Massachusetts ɗum noon ko tungnade hande ko anda e ko fati constitution ko yamiri hono kamɓe dadiɓe wonɓe toon to Texas ɓe ina wayno ko yammirore mabɓe haade tan ko kala ko woni toon to Texas hawnaki kanko Greg Abbott ko haali kadi o wi wonde koɓe eɓe towi won yimɓe sarɗiyankoɓe heddiɓe e nder Texas kono ene wayno ko kala keddiɗo mabɓe ɓeɗon ma nanggue gartire kono ko ɓuuri andede ko ene wayno ko won yaltuɓe diyonuji kewɗi surtout toon to New York e toon to Illinois taw ko kamɓe sarɗiyankoɓe démocrate en eɓe pour eɓe kolla mbi wonde ko eɓe gonde kadi gouverneur uji ɗiɗon nokkuji kañumen koyemen wiɓe wonde ko ma supportuɓe ma balluɓe kadi hara men gonni yalti ko e ko ɓoyani ko kadi hono kanko Paxton noon ko kañum woni attorney general toon to Texas e wi wonde ko ñande alhamis nde wodditi enquête ko fatude e fedde wotere wiyetede Texas Majority PAC ɗum noon fedde nde kadi ko ballunoɗo campagne uji hono kanko gonnoɗo candidat pour wonde toon to Sénat hono kanko biyeteɗo Beto O'Rourke nde ɗum fedde kadi ene wayno ko oɗo saaha joni ene tuuma wonde ko walli ɓeɗo démocrate en sarɗiyankoɓe yaltuɓe e Texas pour yoɓde frais ji mumen yaltude e oɗon état e frais ji mumen kadi pour so tawi wonte en jeehi tribunal ko wawi wonde fof ene wayno ko ha hande sifti noon mbinde ni hono kanko Cornyn e kanko Paxton Cornyn ko sénateur jeeyaɗo toon Texas gonɗo toon to Washington Paxton ko kañum woni attorney general to Texas ɓe goni ko foɗodirde pour wonde sénateur uji ɗum noon ko woseji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom donc ha hande ko sakkiti ko anda kadi hono kamɓe démocrate ne sarɗiyankoɓe wonnoɓe toon to Illinois nokkuji ɗeɓe gonnoɗi ene wayno ko won yimɓe menace ɓe wiidema mbaɗe mabɓe bomboji ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko gouverneur mo Illinois o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde nangui sérieux e kadi ala foof bawɗo joofade ɓeɗo wonɓe toon ko hoɓɓe makko e kadi mo défendre ɗumen e dole makko no potiri habruji men e États-Unis ha hande tungnade kadi rapport gombiɗo toon to fedde wotere wiyetende Keito ɓe mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe yimɓe nangueteɓe oɗo saaha joni ɓe immigration jukki e kasuji men ko yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko so ƴeewama yimɓe joyo so ƴeewama ko hen neɗɗo goto jogui hen meeɗi jogade hen caɗele ko fate en yaɓɓude kuule ɗum haɗani hono kamɓe homeland sécurité ɗum noon AIS continde kala peeje ɗeɓe jogui pour wawde ƴeftude yimɓe embauche de yimɓe ɗum noon ene wayno ko nder publicité moɓe mbaɗata oɗo saaha joni ɓe mbi wonde koɓe eɓe jiiɗi gendiyankoɓe yo gara janta e mabɓe pour dandude leydi mum he kadi e nder koɓe kaali ɓe mbi wonde ko e nder duuɓi tati gadani ɗi jomumen mbawi rokkede ken won 50 ujunere dollar ɗum noon kadi ne wawi ɓeydade ha wona 60 ujunere ɗum noon koko fof so tawi wonande ko ɓeɗon kañum koyen koyemen ko yimɓe wonnoɓe étudiant ji haalis mo ndewta o jaafe ko ɓennuɗo o kadi ɗum noon ko ñande alarba walla alhamis ɓe mbawini kadi wiide wonde ko kala âge gonnoɗo hen walla kala duuɓi ɓe ganduɗa ken wiya oɗo ko famɗiri ɗum ɗon walla mawniri ɗum ɗon fof ene wayno ɓe mbayli ɗum ɗon donc e tungnade hande konngol makko kanko gardiɗo homeland sécurité hono kanko Christian Noemi o ko haali wi wonde ko ene wayno ko ɗo joni hayso neɗɗo woni 17 tan yarata ene wawi yantude AIS ɗum noon ko siftinde on tan ko toon to Florida ɗum ɗon waɗino caɗele hakkude mabɓe e surtout kanko gouverneur mo Florida o rentinino pelle kewɗe gonɗo toon pelle taw ko pelle dadiɓe renoɓe toon Florida ɗum noon ko guila e gendarmerie ji mabɓe hay police ji mabɓe hay douane ji mabɓe pour otoɓe jantu e peeje pour yantude pour
hoppude liggeyaji maɓɓe ɓe jaha ɓe mbatta liggonade AS donc way wonde fof ene wayni ko oɗo sa joni hono kamɓe AS e tugnade ha hande ko kanko gardiɗo ɗo département ko haali ɓe mbi wonde koɓe jiiɗi ƴeftude ken wona ujunaji sappo neɗɗo ɓeydu ɗum e programme yimɓe liggotoɓe wallodiroɓe maɓɓe ɗum ɗo fof ko ƴewde wallude hono programme mo kanko Donald Trump mo ardi pour wiide wonde komo yiiɗi hitande fof yaltinde leydi ndi ken wona million neɗɗo donc e tugnade rapport gummiɗo toon to keyto kamɓe AIS walla yimɓe immigration koɓe mbaɗata ko hen au lieu nanggude yimɓe mbiyata criminel on ewani ko yimɓe nanggaɓe fof ko ɓuuri hen hewde hen meeɗani wadde caɗele bawɗe wonde fof donc tugnade hande konngol gummiɗo kanko biyeteɗo Jason Hauser kanko hoore makko o meeɗi liggade toon to département homeland sécurité ɗum noon ko laamu ancien président ancien président Barack Obama e laamu ancien président kanko Joe Biden ene nder konngol ngol haali wi wonde ko en leydi ndi ummima rende yimɓe muɗum rende kadi nokku muɗum surtout yen programme uji ɗi ɓe jogui ɗo ɗi par ce que ɗo sa joni yimɓe ɓe nanggata ɓe wona yimɓe ɓeɗon hatɓe leydi États-Unis daji donc nder konngol jaabol makko hono kanko secrétaire adjoint homeland sécurité on biyeteɗo McLaughlin o e nder konngol ngal haali wi wonde ko en wayno ko ɗum ɗo henne ko peeje ɗe ɓe mbaɗata ɗe yaltinani ɓe programme mo ɓe jogui pour dandude leydi e nder kadi konngol ngol jaabi o wi wonde ko ene haala e nder programme uji ɗi walla rapport mo gummiɗo toon to keyto wiide wonde ko en wayno ko oɗo sa joni yimɓe ɓe nanggata ɓe ƴeewata ko sibabunte couleur mumen wiide wonde hawnaki ɓeɗo nandani yimɓe jeeyaɓe ɗo walla ɗemgal kala walla hawnaki ni andude kañumen koye men won pinal jogui jeeyaka ɗo hen o wi wona ɗum ɓe nanguirta yimɓe ko sibabune gonɗo e leydi e kañumen koye men ene jaɓɓi kuule leydi ndi donc wawi wonde fof ko pooɗe nduure woni oɗo sa joni hakkude mabɓe kamɓe AIS e kamɓe yimɓe sippotani programme mo kanko Donald Trump e kadi ene wayno oɗo sa joni dadiɓe woɗɓe wonɓe won état ji won sali funtede e campagne uji kamɓe AIS moɓe mbaɗata pour ɓeydude yimɓe liggotoɓe mabɓe habaruji men États-Unis hande kono ko habaruji jokkodirɗi international hono kanko président Donald Trump e nder ko windi hande e média social makko ene wayno o wi wonde ko ene ko kanko e président mo Russie hono Vladimir Putin ene wayno maɓe poti toon to état mawɗo biyeteɗo Alaska ɗum noon wonata ko yontere aronde ɗum noon ko kanko Trump haali ɗum noon nguɗo batu ene wayno ko kadi ko batu fadanongo no fewi e surtout kanko Donald Trump président mo États-Unis ko ɗum toujours o haalanno donc pottital maɓɓe waɗata ko ñande 15 lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyi ɗum noon hawrata ko aljuma garoɗo hen donc siftintan tan ko kanko Donald Trump ene wayno neldino kolaɗo makko toon to Russie ɗum noon ko ɗo kanko biyeteɗo Witkoff ɗum noon ko ene wayno ko caggal nguɗo basu kanko Witkoff nde o foti e Vladimir Putin ko nder woni kaldigal wonde kanko Vladimir Putin o jaaɓi omo fotta e Donald Trump kono e nder ko haaluji jaltuɗi hay sindo kamɓe Maison Blanche ɓe jaɓani jabade hono kanko Putin won condition ngaji kewɗi ɗo waɗi hen ɗum noon ɗiɗon condition ngaji hono kanko Donald Trump e tugnade kadi ko haala e ponno wadde basu hande surtout haaldude e communauté européenne e haaldude kadi Ukraine naɓe haaldude kadi yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe oɗo saha joni waɗɓe doole muɗum pour beele ndeɗo haara wonde toon to Ukraine beele darto ɗum noon ko haaldude condition ngaji kamɓe Russie ɗi mbaɗɗi condition ngaji ɗi pawi ɗi pour wonde ko fate nguɗo bosɗo hay sindo potta ɗon e kadi holko woni ko condition ngaji ɓe pawi ko fate holno janggol darto toon to Ukraine donc e tugna hande ko haala hono kanko Vladimir Putin pottital makko e Vladimir Zelensky ko hunde wawde wonde kono ne wayno ko condition ngaji ɗi waɗi hen ɗi holko Ukraine naɓe poti wadde haade maɓe fottude wayno wayno Ukraine naɓe jaɓani wadde ɗum oɗo saha joni hande noon wayno ko kanko Zelensky gardiɗo leydi Ukraine omon continue haalde hande wiide wonde ko leydi makko hay taɓal ɓe goppata leydi mabɓe ene continue occupéde ɗum noon wayno ko so tawi guerre dartoto tan ko wonde ko kamɓe Russie ɓe mbawa yaltude leydi Ukraine ɓe mbawa yaltude nokku ɓe ganduɗa militaire uji mabɓe mbawi arde toon occupéde koye heftude kake janan ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump anda ko oɗo saha joni holko jogori wonde pottital kaldigal makko e Putin taw Putin ene wayno jaɓani yaltinde yimɓe muɗum kadi wi wonde ko wawa deñude guerre o so tawi kamɓe Ukraine ɓe jaɓani kala nokkuji ɓe kefti e Ukraine ɗiɗo nokkuji continue wonde ko nokkuji Russie e kadi ene wayno ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ala toyɓe kanko Donald Trump noon e kanko Vladimir Zelensky gardiɗo leydi Ukraine ɓe poti laabi kewɗi e laawol hen goto tesirangol no fewi ko laawol nde ɓe poti toon to ñande e lewru février toon to Maison Blanche e goɗɗon laawol kadi ene wayno hollanoma e télévision ngaji dukoji makko kanko Donald Trump hakkude makko e Vladimir Zelensky e dukoji kadi kanko vice président mo États-Unis e JD Vance surtout yen donc gulwulti gonnoɗe hakkude Vladimir Zelensky e kamɓe ardiɓe laamu États-Unis
ko wonde fo en wayno ko pottital kanko Donald Trump e kanko Putin won jogor wonde ko nyande aljuma garodo en sapoje lewru futi hitan ujuna jide no gas joyton to Alaska tonto Gaza tungna de kadi ko Al Jazeera report on kambe a Palestine na be wonde tonto Gaza be ngoli jon koy tonto Palestine tungna de kadi ko Al Jazeera report on kambe Palestine na be bunen health odo sa joni bi haysindi ko mbareso don do nokku dum gondo ko don mayas ko non wana ken poste ni ngumo e nokku jume dum don fu ari non ko ciagalde kambe kanko kabine makko kanko ko Benjamin Netanyahu nde waali gili oso al ben o yidu wonde ko ma jew han kabine makko donc parlementaire won be ton to Knesset belen baawa yantude makko e surtout militaire ji kadi melen baawa yantude makko pour yantude makko pour o plan mo jigno e wiide wonde ko hankati ko kanko ko yimbe militaire Israel kanyum en pawata jungo e tonte Gaza dum non ko be occupe dum be kefto dum e juude Palestine dum non ko hunde de ganda kanko Benjamin Netanyahu en kongude di waali wonde kadi de halde kongude leydel arabe won wiide wonde ko dum do ene wona pour arde mo coloniser Gaza mais ko jewde bele kanko war makko mo continue hare makko contre Hamas parce que ko Hamas hadi Israel dead dum non ko hunde ne ganda kanko Donald Trump ala ko be kali en taw en wayno ko tungnade kadi kongol gumingol tonto Maison Blanche ono kanko JD Vance nde halde Fox News o wi wonde ko kambe États-Unis be parani o do sa joni heptinde hono état Palestine dum non ko dum gede di ganda en kambe tonto Europe surtout ciagalde kambe France de be kali be bi wonde ko mois de septembre mabbe mois d'octobre mabbe kambe mabbe keftino hono Palestine ono wayno ko kanko kadi gardido leydi Angleterre e der kongol di yefto wi no ko hare so dartaki ton to Gaza dum no bombardement ni kambe Israel balash ton to Gaza so dartaki kambe ko mabbe lewru septembre kambe Grande-Bretagne mabbe reconnaisse Palestine awle sa jon non tungnade hande halluji gumiri Al Jazeera reaction gidido arde fo en wayno ko gumido tonto ko kanko secretary general Nations Unies Antonio Guterres en der kongude gumido tonto biro makko be bi wonde ko en wayno ko decision mo kambe Benjamin Netanyahu lamobe jef fellide fawde juude mabbe tonto Gaza e dum don kadi ko hunde jogodo be cadele ko faate hare wonde tonde e kadi ko hunde jogodo be dude kadi cadele wonande million ngaji yimbe palestinabe wonbe ton dole men kadi ko en wayno ko wonbe en jimandi kambe Israel dum non dum ko dum biro makko o wi kadi wayno ko ma beedu kadi cadele wonandi egginonobe nokkuji men laabi kewdi e kadi ma beedu yimbe maayobe son e kadi gedde de ganduda ko bonnete son dum non kadi ko kanko Anthony Guterres la biro makko dum e dungnade kadi reaction gumido tonto Nations Unies fedde mudum toppitini ko faate haqqina maade be bi wonde ko odo decision mo kambe Benjamin Netanyahu jefti pour fawde jungo mabbe tonto Gaza dum do kadi ko hunde lundide cour international justice e wani Israel kanyum mum jamiroji gumino ton gilko boy en foti nattude halfude dido leydi e kadi no wayni kadi dum do kadi so tawi be continue de décision ko gede ni ganda jogorde hadde feere wonnande don pour wonde ko état ji mbay wondude ton to Palestine kono kambe Israel e kambe Palestine dum kadi haade dum ko kanko toppiti do haqqina ma de ton to Nations Unies hono kanko wiete do Volker Turk dum na nder kongude do haali reaction ngaji goddi kadi ono kanko Mahmoud Abbas gardido état Palestine gondo ton to banque also banque wo jida e Gaza e nder kongude de waali wi wonde ko décision mo ganda kambe Benjamin Netanyahu décision mo jefti pour occuper son Gaza o wi dum do ko crime mawdo dum do kadi ko continue genocide kala so ton genocide non ko tobude won leñol won walla won penal won mumtudi yimbe mudum sibabunde ganyantu magal dum non kadi wi ko ma continue kadi yimbe warasobe ton be walla yimbe maayobe sibabunde heege wonge tonde walla kadi kanyum ko men kalfandi ndi kambe Israel paymal and the reaction kambe Hamas mo badi mi bi kadi wayni ko dum do fof ko prove wona hono kambe gouvernement criminal mo kanko Benjamin Netanyahu de yimbe kadi liggotobe makko taw ko jaabe lignol bietengol nazi wayni ko kanyum men gonda yimbe nganda Israel naabe odo sa joni be kambe Hamas be nangi dum no firti wonde ko so tawi kambe Israel be penisi naadi son be pelisi fawde jungo mabbe Gaza firti wonde ko beedo yimbe nangabe be firti wonde ko alesa ko jogor mayti dum non wayni ko Hamas kanyum horum wi wonde ko dari ko pour défendre hoore mudum and the reaction gumido tonto community européenne be bi wonde ko en wayni ko Israel so konti wadde ko wadat ko en pour walde yidde occuper tonto Gaza dum don wayni ko ma bonnu relation ngaji gondi hakkude kambe community européenne wala union européenne e kambe Israel dum non haadi dum ko kanko
kanko gardiɗo conseil communauté européenne biyeteɗo Antonio Costa ɗum noon wi wonde ko Israël continue ñagade ɗumen ha andi yo gartu décision ngaji men wi oto mbatta peeje ɗe mbiyata no vooti ɗe siftindon tan ko ñande aljuma ɓenɗo walla ñande alhamis en woni ko kamɓe parlement toon to Israël ɓe jaɓino abbade kanko ɓen joom en nation pour oɗon décide nder kadi konngol kanko gardiɗo communauté européenne commission européenne Ursula von der Leyen e nder ko haali wi wonde ko en wayno ko décision mo kamɓe Benjamin Netanyahu ɓe ƴefti pour wiide occupé Gaza ɗum ɗo ko décision mo Israël no foti ruttitade hen ko yacci ɗum ɗo ko hunde forande wonde toon kadi to Australie Allemagne ene wonde Italie ene wonde New Zealand e Angleterre en wayno ko kamɓe ministre uji mabɓe affaires étrangères ɓe mbawide rendude pour wiide wonde ko condamde oɗo plan ko ñande aljuma hande wiide wonde ko ɗum ɗo ko violation walla ko yaɓɓude kuule international surtout kuule ko fate haqqinne made e nder aduna hen koye wonde fof ma en gartu e ɗiɗo réaction ngaji aduna hen tugnade kadi e galleji jaydi en koji kewɗi habruji men international cekkitoɗen ko toon to Sénégal e tugnade kadi eko yalti e journal Sénégal hono kanko ministre de la justice hono Ousmane Diagne e nder konguɗi ɗi o jaabi hono biyeteɗo Abdoulaye Touré ɗum noon bindinoɗo lettre ko mbiyata lettre gudditiɗo faade laamu leydi laamu kanko Bachir Diomaye Faye wiide wonde ko en wayno ko loskoji yo mbaɗi ko fati e caɗele bannoɗe hakkude hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum ko sippoji bonɗe toon e nder oɗon lettere hono kanko Abdoulaye Touré wino wonde ko alay sago ɗiɗon enquête aji mbatte donc en tugnade ko jaabimo kanko Ousmane Diagne kanko woni ministre toppitiɗo ko fati justice o wi wonde ko ɗaɓɓade waɗanoma toon to kanko procureur ɗum noon cour d'appel gonɗo toon to Dakar pour beele ne wawa ƴeftude kala ko fati peeje pour ƴeftude kala ko wiyete gueɗe baɗanoɗe bannoɗe e oɗon dumun e kadi enquête muɗum waɗe ɗum no fof noon wayno ko wiide tan wonde ko kamɓe laamu ngu kadi maɓe guddite enquête ko fate ɗiɗo sippoji bonɗe toon e wiide maɓe yimɓe heeɓe arama toon ɗum noon ko yamirode kanko gouvernement walla kanko ancien président Macky Sall waɗi ɗum eyyi ɗum ɗo fof ne wayno ko hande tugnade hande Diagne tugnade hande yimɓe jaaɓe opposition ko kutorade justice mo ganduɗa ene laamu makko kanko Ousmane Sonko jogui oɗo saa joni kutorgal pour habde yimɓe mo ganduɗa kala wonɓe opposition siftini ɗon tan ko ɗiɗo sippoji bonno ko ɓuuri hen hewde bonno ko sakkiti caggal nde kanko Macky Sall haalduji ne kewi wonde komo ƴeewo jogori ɗaɓɓude mandat tataɓo walla kadi kanko hoore makko nde dirtini woteji bonɗo toon pour wiide wonde fof woteji yimɓe dokke dumunde goɗɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko yiyanomo oɗon saaha ko jida tan yimɓe gañi wemɓe kamɓe sepannoɓe ɓe jane jawdi kewdi taw jawdi ndi kadi ko yimɓe waɗanoɓe business mum privé donc ɓe mbarni ɗum ɓe jiyama kadi kamɓe koye mabɓe won yimɓe ɓe ganduɗa policier ji ni walla yimɓe dadiɓe ɓe ganduɗa ɓe jane mumen ɓe mbari ɗumen kono noon wayno ko oɗo saa joni tugnade hande ɓeɗon jaaɓe opposition ko kalata ko ɓeɗon fof e wayde woɗɓe ɗeɗon bonandeji fof wona haalum haalate oɗo saa joni ko kamɓe ardiɓe oɗo gouvernement surtout yimɓe jeeyaɓe Pastef e supporteur mumen ko hutorade justice pour kala mo ganduɗa en jeenoɗe gouvernement mo kanko Macky Sall walla jeenoɓe jeeyaɓe hande e opposition beele addande ɗumen caɗele ko wawi wonde fof hen fada hono kanko Ousmane Diagne holde ɓe ƴeftirta décision enquête mabɓe holde fuddoto ko fate ɗiɗo crime aji ɗe mbiyata mbaɗi tuggi hakkude hitande ujunaji ɗi nogas ko e hitande ujunaji ɗi nogas nayyi toon to Sénégal. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Sare habaruji moɗon ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aljuma 6 lewru uti hitande ujunaji ɗiɗi no gasi ha laaɓi yen mbaali jaam ha jaam kadi sawro jaam on jarama.